daninoɓe atri majunoɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulir take, oh mi sere take. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Ija, amfan ma, ami ami ya tam com com jawo gam. Teja yido ayetina ni man tardi. Gilna ni liste moni kam note téléphone. Hay fara note di kam wi kam yem fo ngari mi aray. Merci toi, après on va parler de ça. Faut t'asseoir quand même, hein? Ah, John han makam yet na chom digil suba ko ya. John ngon nako haddem ya. Min non mami ya. Te billahi hay sa yet na nim chom. John kona guardian. Am ya kay. Tu bata don ana selan John do ga principal An yem. He, wallam de. Wallahi hay sa yet na nim chom. Mam ya wot tok dum chom ci borno. Mi ñaan to mi yor mi ya gam kon pada mi ya. Te billahi wallahi sa yalti do hana dingiral he ay la aldane maga tappen mi amiga mi jetto horde mi weddo man warno ciomci go amo billahi wallahi mi wadi hanka de ko badan do gambam wadi validé dum na hanka ko mi posede dum iwru dum ga nappi dum dewi mi dokki harani gel suba mi do yaltinam ci salim yaltinam ciom ci di en wad mel ma wad en war pour mewal même sousa pour hadamiya ngullu memu nappi dum ay ngop ma gel so ndi les en way bugar hul al hawarat fatma de billahi warat bugar hul al non han an non ahmad hal hakkuni ma al an ngoj o kamade ni walde mo burdane walde jalla machine way rogrem an o siko mi jogaaki peeje kewde mi daw bongo me malu warno an be ko ni mbaɗataaɓe wana ɓe sa wurde men il faut ko ƴoƴa nappaɗa ɗumen poccita guete ko noon ɗum takan madda jam Boukari est-ce que mo ar nene fof o jaffi kam ngallo ma wol jaw hay goto dañata ɗo jam kono mi sikku mo arde mi foti ummade mi fewnito ha feewa mi fewno suudam mi uura ɗum so ari min belna ɗum ha wela joni ko wonno koste no joni kay aɗa andi ko caliɗo mi ittan comci mbi ɗum noon wallahi hay sa ittanani comci o gammu mi wattamraki saabu komi pada toon guilnaɗi ɗin kam nodde téléphone mbi ɗum ƴeew mbiɗen yaha noon an goto heddiɗo suudu he wallahi sa yaltiɗon dingiral galle he somi leƴƴimam ɗo tan aɗa yalti boowa leƴƴal dane ma ngam tappeta neddo hoore nde boowa goppu min ni way wallahi yen yoki o kam men yenda henan wawi bonnum du suudu joni cohluɗa amadou wallam dok addanam comci mi ɓorno ñantami hami yooɗo hami wano wutadu makka dawandu pale o cohlumi yawno ngara o gammu kay aɗa andi watta pole comci amin kesɗi won comci ma kesi pulɗi olɗi yaadnam mimam jino sa ɓorni kam mi anda waɗa pale
ay awdu mawna an tar wawi wallo feere moƴƴe billahi wallahi alhamdulillahi rabbil alamin o gammo jaago han hey o gammo bukari o billahi wallahi tegi worɓe ɓe mboni kam soɓe kuccite rewɓe tan ɓe mbaɗa ko hen mbela beele heɓe garñe wasa ɓinguel diwel ñaaƴi haɗen tawde gammu jawko jata waɗa komi ƴeew a wat hon lijjiɗɗa ko an kay watta mi ƴeew jaaɗo gammu jawko kay ko waɗ ko orienté seeɗa magasin songo ɗum ne ayi somi yeehi gammu to ha mbimi cip gartuy so neɗɗo wi kam ni tan ni mbaɗa mi foccita guite wojjina guite jamɗe waɗa wallahi sumsum so rendinama rosey wiksi aɗa so wi noon tan sikkat komi mandel tammi ref wojjina guite jamɗe wiyata ko ɗum aɗa no minne desdatmami ka ɓurtu jaaha toon mbiya wona toon ha 7 heures en witti non 3h30 wi tawma arti galle mi uddi tan manani mi ɗum poɗɗa wat par ce que gammum ala autorisation woni koɗo poɗɗa ha de an ala autorisation amadou ɗum yo ɓerde ma deeƴe heen aɗa andi gammu o ɓe fotɓe ara foof gari jooɗima joni kay mi yahat tan mi ƴetta comci e kono kay d' accord kay ma ara on heure e mami ar woto salminam kisma an ko tagi gonɗa rawan ko tagi gonɗa jasɗo an a ala kada haalnami jim ko ya heɗo ko kalantumami ko ka jasɗo ka rawantu so neɗɗo en jiilo ɓawlude ɓerde tan yo nangue allah tagi debbo kañum o ɓuuri yidde kañum o ɓuuri yettude faw dow an kisma an mbaɗa ala yumma mbaɗa wona debbo jibinma ana ala petite sœur walla grande sœur mbaɗa ana ala ɓerde yurmede min noon ko mbima hanke heccenke ko ɗum mbiyatmami allah noon mi yetti ɗum mi jarnima ɗum ɗo itti kam e lawol ma par ce que ka jinnoɗo hoynudemi jiɗɗa pawden place mo gandanɗa hoore ma kono min allah jiiɗi kam min kala neɗɗo mo allah tagi ko min o ɓuuri yidde an noon ka rawantu ka salte ka mbabba barke rasulillahi so tawi allah nan ɗon e ndaara men an kala ko mbaɗɗa ma ittir ɗum jungo ma sono hanni ɗum tan jam woto haal tina rien à me dire mbimami walla nanta merde amadou aɗa andi noon mbeɗa batti lande ma ɗo ya renana wodana mbawruɗa joni noon alhamdulillahi rabbil alamin jiɗɗen ko yo jaam arto galle he min ne jiɗmi ko somi resdema hunde tawi haɗa sohlimi waɗanma ko cohluɗa ko so abdourahmane arti daña jaam wallam ko mbimami ko jejjita ko yawti ko mbaɗanami ko moƴƴi ndenanami ndengol moƴƴol inchallah ɗo kay mami gardu normal kay yahata mi ƴettat comci ɗi joni mi naata nder taronde he mi looto ha mi laaɓa mi ƴetta parfum mi waɗa ki ha mi waɗa dodeɗo paale gambo waɗi walide gambo bukari caw amadou rennam digiral ngal kay watto hakkille digiral he tan allah jaɓi men mbiɗa noon mbaɗani ɓenni nande boye jantal ma rennam digiral ngal la wallahi bukari woɗɗi e jongom ƴeew ay diryanke ɗum wona diryanke ko ɗum direction nen noon kam jongom jagguɗo bukari waɗ ɗum gauche droite hakkude Bukari ari ɗum wona Bukari he woto wiyam bukari de min hande mbiyetaki bukari
Hey. No mbiyatɗa? Mangasi zongo. Mangasi? Zongo. Zongo. Hey. Ala ɗum ne welami min. Ha. Aɗa ko jinmi haalande mo noon. Kono ayi nduɗo suudu. Wona yoɗo décoré fof. Ala mo saabi ɗum so wona an. An woni giɗelam. An woni heeñeram. An woni jayeram. Hande so wiiɓi tan koye ma. Ko jiɗɗa no waɗe? Ko gañƴa law pe? Ha bandam kiɗam. Ɗiɗo kiiruji fof koye am ɗi payi. A yiyat ɗo noon haydara ɗum ko lancement tan goɗɗum ala tawde. Ko ni tigi gammu jaago wa'ata. Ko ni tigi gammu jaago weldata. A weltima de. Wallahi mi weltima ƴeew. Si woɓɓe kafe ɗe ngari, si woɓɓe attayo ngari, tambatoɓe micro ji ɗi ngari. Gammu o welata. Mi haalma ko hedde gammo lewotoɓe te lewotoɓe ko enen ɗiɗo lewoto. Joni on gammu o ko hammani. Haala kanen he waɗa ko jiɗi. Ha subaka. Tawna kaɓi ɗo. Hande mbiɗa ɗo mbiɗa Albert Mendy. Mendy. Albert hande weɓata. Ittina moɗo garam bu. Wallahi o gammu hande mo wel. Wallahi o gammu hande mo wel. Jongo Mutima ɓortanam. oɗo. Eyi. No oɗo jaraɗi tuli oɗo kay. Oɗo wonko woni hen jaraɗi. Oɗo jaraɗi kala jongo hande turno. Ala min montan en l'aise. Kala ko gañɗa hay goto memata. Ay oɗo wotti. Oɗo après. Après. Hey. Joni ittinam tubba. An ƴeew. Aɗa andi gammu o joni fof en jooɗima. An jongo. Oɗo zoom o. Zoom wonen ɗo. Oɗo roose o. Roose wonen ɗo. Oɗo wiksi o. Wiksi wonen ɗo. Biño o ari. Hay biño wonen ɗo. Hande noon. Weɓa. Hande tan jogonmi wat zuy. Ha mi wi'a nder ma zuy. Ɓe mbima so jamma jinggi. Ha koode ñaari. Ha koode de ñaari. Min tan e ma nder suudu. Lamba ka ñifama. Onon keddi. Ko heddi mbaɗen. Kam seeɗa. Nara. A weltimi ko ɓurnimi ko? Nden weltima. A ndaari kam gila ɗon haales. Ha yayam bannam ha. Billahi mbiɗe seni. Ɗum min waɗen ma ɗum. Hande ko mbimami ko jinmi ko nawa kam nawa kam ha añamnaɓe tina ana nawi kam. Jongo. Won kam ki sohli wona sohli wonki. Mi sohlani haydara. Hande kala ka waɗani yam mi yafa hen. Amadou, je te parle non? To bukar woni? Amadou bukar gilangi jam hajum fawan mako yitere. An to bukar tunay. O bukar woni? Ha? Bukari bayno wi hat gammude arani ha joni. Gilu ye gamu hajum ko jono ye gam. Gilangi jam hajum no ye gamu gasara mat gasara yima kota galleji munen. Ha? A Fatima mate anda gammu jaago. Be meta ko zuyi. So mbi zuyi non be mbawta haal jemmo suba nden dem be kala. Haja mala en. Hanam tan to bukal way nad. An ya jodi ya opu bukal to ngala jodo biya gamu be mara zuyi. Maraka sal malaka opan to bukal wadi zuyi ken joko palum to ngatta lado. Biya nga mawnu bukal. Ha? Lis njaago e franc so mbadi ne. Bimam lis njaago e franc ko fofo de yamino. Hanam to bukal woni mi yami jeeya dum. Anen de nedo mo sallan sa opi dum ton jon ko anda ko kewi don. Est ce que lan ko kewat ton? Hanam to bukal woni mi yam madde mo sa wa yaat. An adani gammu njaago. Be mbetta ka tat so be man li non joni. Il faut be joodo haddo so jippo be mbaawa halde bukari mbaawa libere bukari arta. Andi ka monu bukari. Ya opu bukal ladde to ngara jodda do biya gambo ko to mandite ko watini zuy. Mingo woni kam zuy. Te ya leli dal fotti dal forta hada kala. Josi bukari ala galle tan hay. Pourquoi opa mo ton ni biya gammo wo mi anda wono gam hollam jon mi na wono wora mi yami addi gokkam. Dum tan bam halandem. Hanam go ton? Hein? Moi-même, je peux aller là-bas pour le prendre, pour l'amener ici. Faut me dire c'est où même, c'est où? Wallah, c'est Halid Arab, nous comme Kalta ko Safari. Ah! Je te parle, tu ne réponds pas, non? Je reviens tout à l'heure. Tu vas me voir. Regardez mon sac vilain là, t'as même pas honte même. Tu vas me voir. Attends, regarde. Wait. Ngel kam ngel dum tag gorko mo hanga. Ha?
o kam men fellit joomam ligne 50 millions o jiba dina kadi comme ligne direct kono Boukary ma haal mo haali noon par ce que an kaldeɗa yo ar 3 heures walla ɗum ɗo peewa toon gona toon ha oɗo heure joni woto woka joni noon ɗum ɗo fof min andi ko peejo o ɓi haram biteɗo jonggom kañum jaggat toon Boukary haɗɗum yaltu won toon kono min sikki kam Boukary kam ha gakkam ni suusa kam taw ko nder ndu suudu woni ha o yeeri ɗum ɗo woni kalanmi ko de sa haali wiye a ala sirru a ala secret ka bonnowo palaji mais ɗum ɗo joni hono wonirta Boukary jasɗo noon billayi ko jasɗo noon Nggak ada Umi. jongo ma kam homo heeri foti 10h30. mbina 10h30 yoni. mara ko deytari ko ganduɗa han moƴƴi won tan fof hande tan noon darno jogori dar Boukary ko woni? jongo ma han ma findinde Ko teng mboɗo findin ma ko woni? An kalden ko woni? yimɓe wendiri A windiri. Ana suwa windorde. Min mi parane ma rawde. Aɗa ko jini lettoɗa so lennoɗa ɗo. Sabi? Sophie, Boukary warani galle. Wallahi, il n'a pas dormi ici. Depuis hier jusqu'à présent, je n'ai pas vu Boukary. Hein? Joni walla mi ƴeewo taw ko on ko heɓimo e boowal walla ko koccaɗo e laawol walla o hoccama e laawol walla fineɗo goɗɗo rona nawa police on sait jamais o wallahi Non, calme-toi. ha What's this then? déjà c'est ici comme ça bras coiffé comme ça I want to say gol kam ne majji guila jamma joni mbiyammin e wat ses joni guila suba mi yiɗi noddude mi ronki andude fof mo poti noddude ni on fof mo kadam ɗum sabi e Boukary majji Boukary guilangi jamma ha joni nattane galle noddani warani haydara o meeɗi wadde ɗum No, what's this? et puis après tu me dis calme mi calme comment toi aussi Anen de? an aɗa mana an wadde ka jejjir ko galle he gonɗe Boukary ana aɗa weɗi de. Hande ko ñalawma temmina bonantami ɗum. Joni puɗɗima. hey haldir ses wallahi jango weɗen kono ñala mo heɓe wi jongo mo walla Usu haala ko woni? billahi ñala mo heɓe min walla mi yalta saabu an Min ñalawma min aɗa wawi mettinde ɗum an. Ha? joni aɗa cohluɗa Cohlum ko leloɗa ɗo hande ko ñalawma. woyi he Gila jamma ha ñalawma mi parani ma rawde. woyi gam feeram boni Te usnam wadde jongo cohluɗa suuridde Usnam haala. Aɗa ko jini lettoɗa. Mi yaha mi soodi am mburu mi ar kacirɗen. walla mi comcam rennaram comcam ko jaho mi fadayi ɗo kacitade an joni min ne jogi Ma ƴeew mi yaha boutique mi ara joni mi tawa a yalti ƴeewa fadam tan. Boukary, hold to what? je sais pas oh je sais pas no yaltini noon o yaari ha joomi yiyani Ça va bien? Boukary de waran ɗo gi suba gilanki jamma ha weeti mi fawanmo ko yitere ha joomi anda fof to Boukary woni ha ɗum wawi fiide neɗɗo ni bo waltemani koto anda ayi police ko ɗum mbiɗuma yen police ko haalde ko waɗi koko gomni hen police ƴeewe Sophia What's this then? Men déglu ɗum joni wase woɗ mo noddum ɗo en après mi namdo ɗum Moi, je peux pas rester comme ça. Mon mari, je sais pas ce qu'il allume. Et puis, tu veux que je n'ai qu'à laisser boire craser comme ça. Calme-toi, madame, calme-toi. Calme-toi. Eh, Seigneur. Et pourquoi moi encore? What insiste?
toi aussi faut essayer encore pour voir aussi mam noddu wona ranko majjudo mam noddu ngande mes hande mo iwonta bon oui he kan han yo en yaya fortuna non wa go oh chucha kan nyandi do he da ko Oh. Sofia walla men walla mimi ƴewno mbaɗimi solution wa jooɗa ɗo so gorkam nen ladde ɓe anda fo ɗo way fiide neɗɗo o gañomi won neɗɗo wawi hoccude mo lawo nawmo police on sait jamais so jeeyi ƴeewe ɓuuri wadde solution ɓuuri ko jottata wiya ok puis o kan ka mais comme toi mam réglu ɗum wona mima mam réglu ɗum joni a waɗani hem confiance mam noddum joni mam insiste ham heɓam après min jiir ko bukari an kay t'inquiète pas Bukari ando faɗa ko ɓonuɗa cuuti ay gotala bohani mimami to faaɗa ay kamɓe eɓene bo wallu jooɗi kala no jaltuɗa koɓe yiyoɓe ma ɗum no sawa ñallina hoorema jonɗa haaldu ses sabu allah haaldu ses mballantami moytomi mbimi ko yaa jooɗo wona anni walla mi yaami sabu Bukari jooɗo ɗum kam jooɗo walla mi haalnoya jooɗo sa wi ñiig tan ɓennan majum jooɗi jooɗoɗe de fat mi adde a kaso ɗi kaccirɗen ay sa yaltiɗo ko min e ma noon faram ɗo mi yaama wallahi weelen kono metti woyi he gam ɗum toujours kam ala neɗɗo wawi hirnade mo lees neɗɗo wawa hen sax ko hande tan no daranam jogori dara wonde o galle ha waɗi lycée yo en yayam fortune han ya allah wallahi so han boni wontamo han te boni ha payi wallahi neɗɗo suwama e suwa takde min nam wino o muslim ma hetton Fatima ka tikkanɗo kam Fatima hol gaccowo ma tikkana kam mino tikkanɗo makke Sofia ɗo mbimam ɗo ñanden wallam ɗo nadduna kam gogguma o joom gallam sellani a rewani hen hanki hande kadi mi haalama kadi ya wallam ka nodda kam seydima o ni kadi jogoɗa huppide ɗum noon mana yiyan ko nguuram ko mana yurmani kam min tan andi ko nguuram ɗo e suude Fatima min mbeɗa famma kadi min mi salahi noddude mi noddiɓe yeeso ma mi heɓani joni holko mbawmi hen an woni naati ladde mi anda fof to waali
gila hanki jam haaju ko ɗo lerim ha weeti mi tinani sah ha weeti o artan an ɗon kalim amadou kadi jam kala mom ha joni kadi huccani en kadi balle kamen o ko yimi anda foto woni joni wases an mbiɗa ko gammo yi holon gammo foti yaade yimɓe jaha toon wadde woni yi ko gambu jaagoji yi an ko woni den ko Allah tiime ma ko pano mbaɗaɗi wona gorko won gorko seeɗa jombom sabu Allah e jela suuraɓe cewtiñam okkami suturu Allah okkuma suturu o wi ko liste njaago e franc waɗi mo invité gambu hoɗon enen tan ha gammu jaagoji ko jiiden mabɓe en takkodirani mabɓe ha bukati so andi ɓen haaji mbaɗamo invité no wases in jaago man watti wadde gammu namdotonde saha noon waɗoɓe lamba invité neɗɗo gammu noon ndewi noon wayniri ga min wi amadou oɗo omo andi foof kala to bugal ñalli waali amadou ne andi to min koye hollam to wi ko hollani wi ko nawani kam toon ni saka holla kam toon yomi oppu ɗum deede amadou mbiɗani andi to woni amadou andi kamɓe fof keɓe gotum kono wases mi haalama jimmi ko mbaɗa kalme o taade joni heure suwa yaade hay nokku teyen seeɗa so tawi o artani min nangati jungo mam nawma hat commissariat to yimɓe mbaɗomo déclaré jiiloɗenmo a faami artir hakkille ma andi amadou son joguino hakkille jotta ɗo ne fotto koyde ne oppo o ladde anda sono wuuɗa anda so wuurani mi anda fof to woni walani galle o ne suusa wadde galle min somo sellino suusa hay fiide bowal sa yi moppirimo noon tan ko sellani kam hoppamo sago makko omo daña no waɗi feek ay ɗum nade yalti galle o sa haali mbima ha bonto so mballan kam holum ballo kam ha joni min mami wallay jimmi ko gartira hakkille ma teya jaɓa ko mbimami ko joni paɗen ha ɓoyset so artani jehen wona jaaɓi wona probléme e mbayi yen mi o ara caggal men on sait jamais voilà aɗa andi no wayte jikku makko joni ko change o wullay men ɗon joni paɗen seeɗa ok ok mbeɗa mi yanani ngi haali kam to bukati andi ɓeɗo ɓuriji sahali waɗa invité e gambuji jaagoji wis njaago e wonde franc ne waɗma invité a ndawi andi tawi hono enen tan ha jaagoji hay jaaha e wonde gammu njaago walla min somi yi franc walla wis njaago e guitam face à face woɓe kalnam komi famata woɓe kalnam ko mi anda sah moƴƴi ala probléme Trois familles, mille problèmes. Indini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni ndamu. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasila ben jala
yenne, I know who they, I know fear.